ɗum yaari kippol malla piyanɗe dow corol motaji halifa janar mo madina gunas terno elhaji ahmadu ba wuro fulɓe ɓurdungo e leydi senegal. Kippol ngol yarama e ka'e wakkatire ko o hotata gila julde leha idil kabir keroji malla motaji ko ɗuɗi bonnama ɓawo timminki julde idi nden marnde nable ɗiɗi ɓe fuɗɗi waɗuki muzahara malla yadu e koyɗe e filaki wuro ngon tokkuki ɗate ɓurduɗe nder wuro ngon hunde wowande duuɓi ko hewti capanɗe jowetati e leydi ndin ko waddi woɓɓe taɓɓi lawol maako ngol ɓe fuɗɗi hubaki corol motaji maako e ka'e kubaruji ni holli yimɓe ɗiɗo mbara nden motaji ko ɗuɗi bonnama woɓɓe ɗuɗɓe heɓi naunanɗe e wulki gure malla sumuki ci'e ko ɗuɗi nonnon bo khalifa on heɓi ɗoftol jami'en jandarmeri ɓawo fe'aki hunde nden kerol hotol ngol wonɗon ibrahim iramodake kode rediyo etb. Yo guys,